Bandiraɓe Jeeri TV, la télévision enen première chaîne dans la zone sylvo-pastorale. Heɗen ɗo hakkude zone sylvo-pastorale. Hannde Sénégal en joue no wondi Égypte. Heɗen ɗo e nder zone sylvo-pastorale, ƴeewɗo en match o. Ɗo mbaɗɗen fan zone, ɗo wuro Alaye Sambayel. Yiyan hon jiɗɗa mo Sénégal hannde? Sénégal lappat 2-0. Lappat 2-0. Ko pawɗa ɗum? Pawmi ɗum ko Sénégal ɓuri waaw, Sénégal ɓuri woni champion. En jii Égypte 2019, 2022, wonɗo 2021. Enen kadi woni ɗi Coupe d'Afrique o, enen kadi Coupe du Monde. Est-ce que a yakari en, Égypte arta ka en adda doole ngam yoɓtaade? En lappitat tan, sa waawii ne, ko poɗɗo fof a lappat. Mbar wona? Eyi, hom cikkuɗa foti markude bituuji ɗi? Ibrahima Mbaye. Ibrahima Mbaye hom? Ibrahima Mbaye e Sadio Mané. Foti jogiɗa match o gasirat? O 2-0. 2-0 pour Sénégal. Ah, ça va, ɗum weeɓi de. Ii, weeɓat. Yimɓe ko worɓe. Ko worɓe de? Kono an a yii Sénégal final quoi. Wona ɗum haala. Sénégal, Nigeria kay. Pourquoi mbiɗa Sénégal, Nigeria, o e Sénégal Maroc? Nigeria tan weli. Nigeria tan welma? Ah, mi a haalan football quoi, welma ka ala. Ala, Nigeria, Maroc. Ƴewto. Nigeria, Maroc. Nigeria weli. Ah, Nigeria partanɗa quoi. Ah, Nigeria partanɗa. Ma dal affaire on CEDEAO quoi. Sénégal e Nigeria. Nigeria tan, ɗum tan. Holno mbiɗa bandiraɓe ƴeew Jeeri TV la télévision, en heɗen zone sylvo-pastorale, en cuuɓi en ɓurɗe fof ɗo e wuro Alaye Sambayel. Ɗo ƴeewɗen demi-finale, en ñaago Allah yahde finale. Amin. Seer Libi ko ɓe dareeɓe, ko ɓe moƴƴi, ko ɓe wallooɓe aynaaɓe. Eyi, ɗum no Allah jarama, jarama waɗi. Moƴƴi kay.